bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Janvier mon en garti hande oɗo ñalawma talata nogas e tati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi addan ɗon habaruji moɗon ɗemgal Pulaar en titre uji meɗen hande ko ɓuuri hen hewde koko fati politique toon to États-Unis sibabunde wote baɗɗo hande taw ko hakkude kamɓe républicain ji ɗum noon ko kanko Donald Trump ene wonde Nikki Haley jaton ɗum noon jañɗen résultat ji jaltuɗi e ñalawma he habaruji men international manawa en toon to Sénégal cakkirtoɗen ko toon to Mauritanie e ɗum noon ko sibabunde victoire mo ganduɗa kamɓe équipe mo Mourabi toon dañi toon hande toon to Côte d'Ivoire e ɗum noon ma en mbaw kadi jokkodirde hono ko rédacteur en chef radio Jowol Sare on Momo Samba Diallo tawanoɗo célébration mbaɗɗo toon to Mauritanie sibabunde oɗo victoire ko ɗum woni titre uji men e oɗo journal min mbaɗan toon hande e ɗemgal Pulaar ma en gartu desuji muɗum joni joni. jaam hiire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare min mbino on guila hankkini ene wayno ko haqqillaji fof koko kuccitno to henno to New Hampshire ɗum noon ko sibabunde woteji primaire ɗum noon ko mbiyata kunti kanko Nikki Haley e kanko kadi Donald Trump ene wayno ko résultat ji ɗi oɗo saaha e hono kamɓe CNN ene wayno projet mbi ko kanko Donald Trump gagni e tugnade résultat ji gonɗi yaltude hande kono noon ko ɓuuri hewde yalti ko ene woni ko kanko Donald Trump o dañi 55,6%. ɗum noon ene wayno ko kanko Nikki Haley o dañi 42,8%. ɗum noon ene wayno ko tugnade kadi e haalluji gummi toon kanko ancien président Donald Trump ene wayno waɗi déclaration o weltima hen o wi kadi wonde ko maw continue wadde programme uji ɗi o jiguino nden pour wallude Amérique artude kadi wontude Amérique ha ɓuura moƴƴude ɗum kono haali ko en ko caggal muɗum hono kanko Nikki Haley noon o noddi kanko hoore makko e nder déclaration mo waɗi o wi wonde ko o yetti hono Donald Trump surtout sibabunde victoire mo daño kono noon o wi wonde ko ha hande ne wayno ko campagne makko ko fate en ƴewde nomede ko fate républicain ene wayno campagne makko ha hande dartaki ɗum noon wayno ko haare nde no wirni haare nde no ko joni fuɗɗi ene wayno caggal muɗum kadi tugnade kadi ha hande CNN hono yimɓe rokkoɓe kaalisi ɓe mbiyata super PAC ɓe kamɓe koye maɓɓe ɓe nder konnguɗi ɗi mi kaali ɓe mbi ɓe ñaaguima hono Nikki Haley yo yaltu yo oppo han kadi campagne yanta e Donald Trump kono noon ene wayno tugnade kadi hakkude maɓɓe no bonniri ni oɗo surtout ɗeɗo balɗe ɗiɗi haalluji bonɗi ɗi ɓe kaldata ɗi anda ko ɗum no jogori wonde ɗum kadi ne wayno kadi ko yeeru mum rokkama hono kanko Ron DeSantis goppuɗo campagne guila hecci kadi ene wayno ha hande kañum hoore mum yimɓe campagne mum koko puɗɗi nimsidde pourquoi oppi saabu ha hande Donald Trump kañum hoore mum walla noddani mum ni pour wiide o jarama ɗum noon kadi Donald Trump walla yimɓe wonɓe campagne mum ha hande no continue bonnude inde makko kanko Ron DeSantis e kanko Nikki Haley ko wawi wonde fof ene wayno ko campagne kamɓe républicain ji wonande toon to New Hampshire ko kanko Donald Trump gagni ɗum ɗum noon ko élection ngaji primaire pour ƴewde holgono candidat taw ko républicain pour yaade mois de novembre woteji baɗɗuɗi toon taw ko woteji toɗɗade hon gardotoɗo leydi États-Unis sifti ɗon tan ko kamɓe républicain ji ɓe keddora ken wona état ji sappo e goho enen jogori arde ɗo e lewru ɗum noon kadi ɓe mbiyat ɗum ko talata mawɗo super Tuesday hawnaki kadi oɗon saaha kanko Nikki Haley ma continue kadi wadde campagne makko e kadi hawnaki ma won changement ji baɗɗi tugnade ka hande campagne makko no wiiri ha hande nder ko konnguɗi kanko Nikki Haley o haali wi wonde ko ɗum noon haysinde ko Donald Trump gagni New Hampshire kanko Donald Trump mawɗi ñalawmaji gulɗi toon to Caroline du Sud ɗum noon Caroline du Sud ne wayno koɓe jogoɓe wadde ɗum e lewru arondu Caroline du Sud kañum jeeya koye leyɗele jogorɗe woosede lewru arondu wonande élection ngaji primaire ɓe tugnade kadi habaruji jaltude toon hono kanko président Joe Biden e wayno ko kanko kadi dañi victoire wonande élection ngaji primaire gonɗi toon to New Hampshire pour démocrate siftinde on tan ene wayno ko kanko ala neɗɗo toon mo foɗodir ko fate ɗiɗo élection ngaji habaruji men international toon to Sénégal e tugnade kadi ko radio France
international haali ene wayno ko kamɓe yimɓe wonɓe lundu ɗum noon ko caggal nde kanko kadi Karim Wade o haɗa wonde hankadi wonde candidat ɗum noon e tugnade kadi siftinde tan e article uji ko kalno guilaŋ mbi wonde ko caggal nde conseil constitutionnel caggal nde ɓe ƴewti dossier ji makko ɓe mbi wonde ko wiidemo wonde o natti wonde walla o natti wonde jeeyaɗo toon to France ɗum ɗon ari ko caggal nde kanko hoore makko nde o déclaré ko candidat ɗum noon koɓe mbi wonde ko ɗum ɗon ko hunde nde wawani yaadude e kuule leydi Sénégal. Donc siftinde on tan hono kanko biyeteɗo Ceerno Alassane Sall on kadi ko député ene wayno kadi ko candidat kanko woni gardiɗo parti la république des valeurs ene wayno kadi ko député o haalino ñande no wi wonde ko candidature mo Karim Wade ene foti ƴewtede sabu e wiide makko on saha wonde ko kanko Karim Wade ha hannde ko citoyen français donc o wawa wonde citoyen français o wona candidat toon to Sénégal e donc ene wayno ko caggal muɗum conseil constitutionnel ƴewti candidat ji ene wayno wi wonde ko kanko Karim Wade o natti wonde français ko caggal nde woni candidat pour ɗaɓɓude ardade leydi Sénégal e ɗum noon e wayno ko oɗo saha joni tugnadi kadi e article gummiɗo to bindaɗo toon to radio France international kamɓe wonɓe e lunde ene wayno koɓe beltaki e décision ngaji ɗiɗo ƴeftade ɗum noon ene wayno ɓe ndendino toon to joɗorde hono PDS ko parti démocratique sénégalais mo kanko Karim Wade o jogonno wonde candidat mum e ɗum noon e nder konngol makko kanko joɗaniɗo toon walla garnoɗo e inde makko kanko Karim Wade biyeteɗo kanko biyeteɗo Maguette Sy o haali o wi wonde ko ene wayno ko ma won duuɓi sappo joni hono Karim Wade kañum ene jogui gueɗe ɗe ganduɗa ene waɗe contre complot ji noon ko complot ji politique e complot ji kadi partuɗo e justice e ɗum kadi ko hunde kontinde no waɗa ene waɗa o wi wonde ko Karim Wade sokama taw wona gonga e forçama kadi taw ko dole wiya yo yaltu leydi ndi e ɗum ɗo fof kadi ene wayno ko gueɗe ɗe ganduɗa ene waɗama e joni noon décision oɗo ndeɗo feere ƴeftande ko sakkiti ko ene pour taw ko conseil constitutionnel ƴefti ɗum pour hadde mo wiide wonde ko wawa wonde candidat ko violation kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kadi jantude e hadde mo kanko droit ji makko kanko Karim Wade hadde mo droit ji makko hay sindene faama wonde ko citoyen sénégalais ko ɗum waɗi donc ene wayno ko kamɓe wonɓe lunduɓe ɓe mbi wonde ko ɗum noon eɓe ñaagui kamɓe fof yoɓe ndentu ɓe mbawa rendude haare nde ɓe mbawa kadi wodde oɗo saha joni wotande hono Bassirou Diomaye Faye ene wayno ɓenno e konngol mabɓe no mbiri ni so tawi Bassirou Diomaye Faye tawde hande ko candidat firti ko Ousmane Sonko ko candidat ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓuuri famnade tan hono kamɓe wonɓe lundu ko ɓuuri hewde mabɓe oɗo saha joni beltaki sibabunde non seulement kanko Ousmane Sonko candidat makko salam mais kadi hono Karim Wade ko sakkito ko candidature muɗum kañum hoɗum salam cakkitoɗen habaruji men koko fati e coftal ɓalli noon ko titre ɓurɗo mawnude hannde wonande radio Diol Sare ko victoire mo kamɓe Mauritanie ɓe dañi toon to Côte d'Ivoire ɗum noon ko victoire nde kamɓe Mauritanie ɓe pottuno e Algérie min hanki ene wayno ko kanko entraîneur walla kanko sélectionneur gonɗo toon gardiɗo équipe Mauritanie biyeteɗo kanko Amir Abdou Guil hanki o haali no wi wonde ko so ɓe potti e Algérie e wayno ɓe pittat ɗum noon ene wayno ko ɓe mbaɗi ko wino ko ɓe potti e Algérie toon to Côte d'Ivoire o score o wonno ko 1-0 wayno kamɓe Mauritanie wayno oɗo saha joni ɓe qualifiima pour yaade koɓe mbiyata 8e de finale kono noon ene wayno beela mo heewi toon to Mauritanie kono en mbawi jokkodirde hono kanko Mamadou Samba Diallo rédacteur en chef radio Diol Sare o wawi kadi hebde seedantagal yimɓeɓe hono mbaytono weltade toon to Mauritanie Mamadou Samba Diallo bisimilla ma. eyyi ɗum noon no mbiruɗen ni ko ɗo gonɗen ɗo e wuuro Seydou Bawi lamorgo diwan Guidy Makka hande noon ko weltare weytare caggal nde kippu guindi meɗen Mourabidou no wawi kadi qualifiade deuxiéme tour e coupe d' Afrique ɗum noon ko lawol gadanol ko ene waɗa e nder gurdam kippu e coftal ɓalli fuu ko koyɗe gendi meɗen bandiraɓe foof hande ne belti dendagal ɓesgu Mauritanie hande ne belti ha tendi kadi e ɓesgu Guidy Makka naaɓe ɗum ɗo ko hunde kadi wande e lawol gadanol ɗum noon goto e musidɗo meɗen kadi nanɗo musidɗo bisimilla ma holno jiiruɗa hande oɗo kew mawɗo oɗo événement mawɗo hande
assalamu rahmatullahi taala wabarakatu salmina bandiraɓe sehilaɓe hannde kono diallo mabɓe wiyen hannde weltare mawde hannde keɓɗe maggue mauritanie hono kippe meɗen faami gonɗo to e afrique ne joue hannde coupe d' afrique o qualifie deuxiéme tour alhamdulillah rabbil alamin ko hunde mino kadi mbiye ñagoto kadi yomi jokko yo Allah juuɗo kadi juuɗo joka ƴetta coupe o garten coupe o eɗen mbawi ina artu inchallah rabbi mauritanie villa mauritanie ha ƴomode vi mauritanie mata hen waɗama walla jarama innirɗa mboɗo e jamalik mamadou jangguinoɗo e seydi babi mbo jaro wiyete babaɓe ɗum noon weltare mawde hannde o jamma o ñalama hannde wonti e fayi manitare nder mawni e nder mauritanie hannde yo Allah jokku garta coupe inchallah dow jaam e cellal amin ɗum noon Allah jarama en mbiya kadi Mourabitoun vive Mourabitoun vive Mauritanie bravo en jarama no fewi moƴƴere Allah e mabɓe monsieur ɗum noon no mbirɗen ni alhamdulillahi hannde ene wayno kippu gendi meten Mourabitoun ɓe kawi Algérie ɓe mbaɗi match mawɗo hannde ganduɗa kadi ɓe mbawi qualifiade deuxiéme tour ɗum noon musidɗo Kane holno jiirɗa match o hannde so wona match o no weeli première qualification première victoire première qualification ɗum ɗo ko hunde historique wonande e nder histoire football Mauritanie yo yaaru yeeso ɓe pi Algérie firti ɓe donkan fiide heddiɓe pop e nder coupe d' afrique vive la Mauritanie vive Mourabitoun merci nisɗa mbiyetemi ko Yacoubou Kane ɗo e Seydou gommi conseil régional liggotomi merci a jarama Mamadou Samba Diallo a jarama ɗum bandiraɓe sehilaɓe heddotoɓe radio Diowo Sarr ko jiita e ɗum ɗon résultat ji ko fate coupe d'Afrique des nations donc match uji juuɗi hannde ko d' abord subaka hedde midi hono kamɓe Gambie ɓe potti Cameroun fi Gambie 3-2 Sénégal fotte Sénégal fi Guinée fi ɗum 2-0 ko Mauritanie fotte Algérie ɓe pi ɗumen kamɓe Mauritanie ɓe pi ɓe gagnima Algérie 1-0 caggal ɗum Angola kañum ne fi Burkina Faso 2-0 donc ɗum woni ko résultat ji jaltuɗen donc ko janggo ene ɗamina kamɓe Afrique du Sud maɓe potti Tunisie donc midi wonata caggal muɗum hono kamɓe Namibie kadi maɓe potti e Mali midi ɗum fof ko janggo wonata caggal ɗum Zambie fota e Maroc ɗum ko janggo ko hiiɗi ensuite Tanzanie kañum fota e République démocratique du Congo ɗum fof ko hiiɗi janggo donc match uji 4 ene keddora janggo pour andude hol jogorɓe fottude ko mbiyata 8e de finale ene wayno ko anda tan ko équipe Nigéria ene anda oɗo saha joni koma fotte Cameroun ñande 27 Guinée équatorial kañum hoore ma fotte Guinée Conakry ñande 27 ko heddi ko en Sénégal anda kam fottata Mauritanie ene anda ma fotte Cap Vert ñande 29 ɗum fof koye 8e de finale ko heddi ko en hawnaki so janggo match uji ɗiɗo 4 joueuji siftini ɗon Namibie contre Mali Afrique du Sud contre Tunisie Zambie contre Maroc e Tanzanie contre Congo so ɗin gasi hawnaki ma en gandu hol jogorɓe wonde qualifiaɓe ko fate 8e de finale bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diowo Sarr ko ɗi habaruji min jogon noon ko fate sport siftini ɗon tan hawnaki janggo ma en mbawa kadi dañje hono Tidiane Niango wawa kadi arduɗo en o wawa walluden ko fate coftal ɓalle ɗum bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diowo Sarr ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e oɗon ñalawma talata hawri ko 23 lewru janvier hitande ujunnaji 2024 yen mbaala jaam on jarama